Assalamu alaikum. Hare mi wurke on fopla landi stay e jam. Allah ta ware do jam. On yido puso o sareti nanga Madina fi mo watti dolopum sellu dalen. O nanga ma on abama destination inconnue. Mi yola na yondo hande. Hunde wotere jama la Guinée. Marado mandi to dum. Baytun on sikko de ko samakala wona e mudum. Bedo wona himbe nundu beni, wona himbe holete beni. Mi tori ko mi jeji on prenez votre responsabilité pour mettre fin à Mamadi Doumbouya. Nini nya wobe no inde wala la Guinée. Wobe no inde nini himo yeida go lekki. Hare non e hi yewtireji buyino wadde. Mi tori ke on ande be na himbe nundu beni. Fi Mamadi ko gasudun ni. Be waray kala memmini do sikkudo do hi do fi Mamadi ko fi makko gayno so daraki daditi do ko billahi o yigoy ido suti puso o sareti da o ko nyama miskin ha ko miskin hade be nanga on fi mo wati dole ko ngala giselu dale puso no sareti no wati dole ko hino gollirde be ara be nanga on be naba mo destination en koni be lando mo ko fiono bornani kundole kum yeso jama aduna lam fo hande dum ko fekki ko Madina no hulbini ha fe etikero ene onon on wata famu c'est-à-dire kala mo be woni nangude do be wara kala mo be woni nangude ko contre jama contre baytum ala giselu dalen hibe humpa andugol ko honno mo yebbi hibe humpa andugol popularité c'est-à-dire fi ala giselu dalen no mapini be ino mapini be o bandiji brakilendi be fotanaka hande be fotanaka jango ido suti be nangude be no be falira immode daro en dadito de ino yurmi ha fi etikero o nangado do be nangimo yoro tonye o nangado do be nangimo yore tonye he fewno ka fewndi do poto ko haka gimbal be hollien si tayna dole itatabe don baynon be jabali famude lede mi noddi tay do armée patriote armée parce que min la si tay de marno armée républicaine di jaguji do wata wadde harabe jabbe fanki kon non ko fe régime Mamadi yoni goy ko do non andete ko mboni hombogoy ko do non goy hande kadi andato ko mboni gorko ko do andato kadi ko mboni debbo e yimbe no nanga fi mabbe humpita ka joni wobbe no soka wobbe no warede ka prisonji militaire be ande no nangede no hirsede suka be ande no nangede no hirsede nayi hande no nangede no hirsede nayi hande no nangede nabede assez gaide ukka essence ukka yite fi préserve ko pouvoir Mamadi Doumbouya nene makko no wadde dum be fop mabbe be wadde dum mi tori ko mi jeji on l'heure est grave imode en fo mo de jamala kenen joni dire juude mede ne hare non e oje buykat non arde kadi mi wonatade do sur la voie publique mais ande hunde wotere hande kati mais yaltani be ko sama kala ette responsabilité ji monni onon kadi jamala gine to yaltine jawle mon non participons andi to hunde e porta ko ni participer ka kanyor solidarité gine hunde e porta ko ni hare do nodita yo aru kisan hewten ittembe do hare kono jama wakilo alla newna di jakkali do di way wore mede parce que ko yimbe benuda min kala wondo complice e di jakkali do paykum mawdo artiste journaliste tourno pese kala activiste wondo complice di jakkali do yo yaw parce que en andi ko be nombe yimbe hande bandirabe wadeno be manifestation ji wono o jidira do hajja Idrissa tafu yagal hako tafu yagal hatti hanki taybe ka opposition hande be dari do be yibe morande yimbe pade fino be ko be dekka onda nubini inubini hafi itikero nene usunu nanga hande bengo habi maron kamara bengo foni kamange bengo habiloba be wullude ko modi mabbe nanga ko dakkali no jodi do mi ayda ay wolugo halaji ono vike on andira lan si Bernard Duppi mi maîtriser orient mais ko mandi yaltina émotion on mi hollan ha honto be do be mettiti jama on hare ko non a très bientôt fodi ay image yallo jama wakilo den jippirongo hewti ko lande ngo no hande kala fi Mamadi Doumbouya e kala iwtirdo bawo Mamadi Doumbouya hutte hondu kisan merci beaucoup.